الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد بندرابي جلبي هدو توبر رجو تلدو بانغو انو بدي دو جروباجي واتساب جروباجي اندو Annabima on calminama on jurama hayyo les jeunes et les jeunettes on calminama on beltama odon korsina al mustafa sallallahu alaihi wasallam o sayidi neddo wiido mbede yidma no subal be mbadatni mbede nobma mbede yidi on mbede horsino sol sababu sabu odon jidi al mustafa sallallahu alaihi wasallam al mar'u ala dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil neddo foko dine bandu moni yewo mbadda gido papis kumbis papis tubi o wayli sahilabe hoto nyohemo vraiment on ji papis joni ko ibadu ibmaka jeppi mi bede hutimo ni mi salminimo o jabaki mi rokko mo jungo o sali papis ko gontudo ibadu wadde hoto nyomo ayana ware makko nde jebe nyohruma war ay ware makko nde joni mais nak il est devenu un beau gosse hein? Regarde son visage de laisse mo ko ne leeri holko wadum ko bado xessal ala ko julowo jamma papis watti julde jamma kumbis watti julde jamma yeso ngo leeri fular mo kumbis yodi sa rokki mo jungo o salo dum wadi joni kanko o yidi Allah o tubuni Allah o weldite Allah hoto nyohmo non kanduro makko dabbido pantalo makko dabbido maka jeppi kono non il est devenu un beau gosse de dum non ande tub bala do wona beau gosse la ilaha illallah muhammadur rasulullah Thierno Ousmane eden molo e Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله أن كاسيد سنة المصطفى أحاسد من لنجل المصطفى من مولما الله إبنما لا إله من مولما الله إبنما e hono ko ma gitema goldo leñol koko rena koko sura koko yida Allah ni yidi leñol al mustafa sallallahu alaihi wasallam Thierno Ousmane hoto jettidan hanke en bino mawni ko mo muydi do aha jafodani kongol gol arab ber ko akhu wala akha wala akhi so yam akhtan ko miñiraado wala mawnira wala bandiraado mo muyni do al mustafa sallam en ganda e mabbe mi anda e mabbe hole mabbe keccudo kono non needi sahababe ni hani al mustafa sallallahu alaihi wasallam abbas ko bamma ko cewdi kanyum heccimo o ya abbas ani al mustafa keccudo o min idi mo jibinede kono kanko heccimi on jennedi al mustafa sallallahu alaihi wasallam Thierno Ousmane hon jetti don kanko école mo yalti o fuddori ko iqra bismi rabbikal ladhi khalaq la ilaha illallah ngaren jangen diine men ganden annabi men ganden ko Allah yidi holko Allah yida o ide biide yaado wiir ko iqra en jehi yeso iqra en cuwa yettade kono ma en kaldum bandiraɓe julɓe puɗɗoriɗo darsu mum iqra bismi rabbika alladhi khalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram la ilaha illallah Allah tedduɗo الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم وعندي ندك عندنا الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان يو أودو كي رونغندي كادو حالة إكالا tap toto tap tata dum do ko jangde ko dum do be jangin en wala hawla wala quwwata illa billah odon gani hol sabab al mustafa sallallahu alaihi wasallam o nawama jeeri mbale jeeri atmosphère mum ɓuri sellude gonɗon weeyo ɓuri sellude e ko refti hen haw janga ɗemgal arabeere sukaɓe ko noon mbaɗen nawe jeeri mbala janga arabeere kono kanko noon o wiya ko qur'anan arabiya inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun kanko ko Allah andinimo ma kunta tadri mal kitabu wala al iman ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم كبدو بصراط مستقيم أنكو الله أندين ما دون ودويا لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآن فإذا قرأنا فاتبع قرآن أنهر dilen hono ko ma hor heño komin andinoɓe ko Allah andinimo sa nokori o ko fala tan sa o andinama o yejjitande bandiraɓe sehilaɓe nayen ɓiɓɓe men Fouta ɓe janga ɗemgal ɓe janga aadaji moƴƴi ɓe janga goragu ɓe ganda liɗɗi ɓe ganda bal berewji ɓe ganda
ɓe ganda liɗɗi ɓe ganda hono wiyete cafɗi ɓe ganda gerloje ɓe ganda koɗɗali ɓe ganda ceeli ɓe ganda gicce ɓe ganda baali birse ɓe ganda holko woni jandere ɓe ganda hen mbangu ɓe ganda dengere ɓe ganda taade ɓe ganda lahal ɓe ganda sakiri ɓe ganda bakal ɓe ganda jawli ɓe ganda mbere dow ɓe ganda mbere less ɓe ganda rewade dolingue ɓeɗo goni ɓiɓɓe fulɓe haɓe nogo jambarakal ɓe jogo cuusal ɓe mbawa ɓirde ɓe mbawa aynude ɓe mbawa jabbude ɓe mbawa luude ɓe mbawa wekkude ɓeɗo goni ɓiɓɓe fulɓe wona il y a un tinkere tout près de moi j'ai peur o tinkere o jaahe ala oɗo wona pullo o jeeya kay fulɓe bandiraɓe sala o muyni ko tourné fel bandiraɓe sehilaɓe ceerno Ousmane Al Moustapha Sall nawama jeeri mbalene weyo ngo ɓuuri sellude e toon kadi ene waɗi janggude ɗemgal arabere aha ganda pulaku ganda cuusal ganda lewde guesse ɗeɗo gese ko ƴiƴam lewi ɗum koɗe lewaɗe bandiraɓe se ɗe coodaka so neɗɗo yomnira ɗeɗo gese ko fiɗen taƴete bandiraɓe sehilaɓe holko min halima haale Al Moustapha sallah sallam ceerno Ousmane bani Saad holko mbi ɓe mbi onon aynaɓe i on jahara gaynon ɗo Binta Zouwayba aynata ɗo baali maɓɓe dawa ene keyɗi garta ene kaari i on jii baali maɓɓe no wayi fayde on jii kosa maɓɓe no hewde e jeeyi gayɗe ɗoɓe gaynata ɗo ndure ɗoɓe ndura durde woni ñamde no ñamowo no jawdi ñamiri kono dura bandiraɓe onon sukaɓe les jeunes et les jeunettes bandiraɓe sehilaɓe ɓe mbiya wona ɗum ɗon ko jippiɗoɓe o ko jippiɗoɓe o waɗi barke o addi barke fucciri kosam daña gawri daña suuna e wallere e gawri ndemri fo daña curub cahet nanguɗo ɗalɗo ko jippiɗo ɗon koko wajino ko yimɓe ɗe muuci o galle Leyla mi ɓuucima ɓalal Leyla mi ɓuucaki ɓalal saabu yidde ɓalal jinmi ko koɗɗo e ɓalal en jiiɗi bani Saade hol sababu saabu toon Al Moustapha sallah muyni bandiraɓe julɓe ɗumen Halima wi omo mawnano cukalel mawni wonano sukaɓe mawnirta ni duuɓi makko ɗi taw woni hankkadi o selli o sembini o wi min jiiɗa o hoore to yummakko noon min jiiɗa hoore min jiiɗa o rutto to yummakko nde oɗo barke o heewi min jiiɗa oɗo barke ndeysan yaha o wonɗon ha ɓoyi hankkadi o selli o sembiɗi o watti dogɗe min mbi mi naw to yummakko ɓe ngara to yummakko ɓe mbimo noon an noon Amina makka ne heewi ñawuji taw o dañi duuɓi 4 duuɓi 5 makka ne heewi ñawuji min jiiɗa ɓiyam ndeysaan min haali ƴeew mi yiɗa ɓiyam wona makka ñawuji keftomo yo won jeeri tan o pourno wona jeeri oɗon gandi ko waɗi wiide ndeysaan o yiɗa oɗo barke ƴeew barke gila ene yaare duuɓi 5 ene yaare duuɓi 4 ƴeew so galle ma so juulu woni ɗon so yama assalatu khayrum minan nawm adi papis ummu juul tokata nen umme juule noon arsukaji nan pecce arsukaji barke o ari Allah jippima e asamanuji leydi hol ñagoto mi rokko ɗum hol jafnoto mo yaafa on ɗon so ɓiɓɓe ma ɗanima ƴeew en mbi Abou Hurayra galle makko o juula tataɓal jamma jomsul makko juula tataɓal jamma mbindan makko juula tataɓal jamma regardez-moi ça ils n'ont pas passé toute la nuit à regarder des films et les filmettes bandiraɓe julɓe galleji juulu woni hen barke wona ɗon Halima wi yummen o wi Amina oppi mi nawtamo o nawta jeeri bandiraɓe sehilaɓe oɗon gandi ko kewi ceerno Ousmane ko kewi nde rutti jeeri haala yimɓe kewi omo wonde sukaɓe omo fija Al Moustapha sallallahu alayhi wa sallam malaikaji ngari Jibrilu ari ene wonde délégation eɓe ummi dow asaman ɓe nangi cukalel oɗon gandi koɓe mbiyamaɗa ɓe mbi eɓa ceeka reedu makko holko oɗo opération ceerno Ousmane hoko jogori kewde a haalta ɗum hande kalta ko janggo sa no wurnin mbale yimɓe ɓe bandiraɓe ɓe ganda mo Al Moustapha waɗama opération to bani Saad o waɗama opération goɗɗo kadi nde o yahata dow asman de mission extraordinaire nde Daba Bourak addande Daba les jeunes et les jeunettes woni entre cheval et mule koyngal mum haaɗata ko ɗi yarɗo Jibril wi Daba Bourak deej seeɗa Bourak wina dilla o wiyama an deej an a anda jogorɗo waɗɗade ma o ko khayrul bashar ko Al Moustapha sallallahu alayhi wa sallam noon deej ɗum noon so galle mon so wiyama qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbiyata ko samina wa atana sahabaɓe nde oɗo aya jippi wala in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fa yaghfir liman yasha wa yu'adhibu man yasha ɓe dicci yar yeeso nela ya rasulullah kala ko jippine Qur'an min mbaɗi kono oɗo ay min mbawa wadde ɗum on jiɗɗon ko winno bani Israil wine min nani min calima mbiya samina wa atana mbiyen samina wa atana gare mbiyen samina min nani ko Allah haali min nani ko nela ala min ɗoftima nde mbi noon ɗemne maɓɓe goosi hen ɓe mbiya rabbana la tu'akhidhna in nasina atana
e Allah hortefto min komin juumi e komin jejjirti ndeysan ɗum waɗi école o fuɗɗori ko iqra o jofri ko oɗo aya wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ngari parnen oɗo ñalawma yimɓe garata ndeysan doga ɓe paye wendu almustafa sallallahu alaihi wasallam yimɓe hayyo ummati ƴew tappa to tapta anndum ɗo kay a wiyataka hayyo sona mbadda hen la ilaha illallah muhammadou rasulullah yo Allah hokken wiyede hayyo mon ummati almustafa sallallahu alaihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin